ka newi rewgol. Wa saga liya sharabu wa kuntu qablan akadu aghussu bil ma'il furati. Koko newi. Sindi heɓali ka newi kandi wona, kandi yaha. Ko nu ndi watta? Raja'at ila alladhi lu'ina, ndi arta ka huɗa ɗon, ka huɗano ɗon. Inano ɗo yo Allah halku ɗum, yo Allah war ɗum, yo Allah bonnu fi mum, yo Allah huɗu ɗum, yo Allah naatu ɗum yiite. Ndi arta ɗon. Fa idha kana ahlan li dhalika, si tawi mo handi e ɗum, ndi nagasi, a huɗama iɗa fodde e kudde min, ko ɗon mi wonata. Ndi weera ka makko ɗon. Inanoma yo Allah naatu mo yiite. Ndi ari tawi ko fodduɗo naatde yiite, ko waɗi ko golle naatoɓe yiite, ndi woni e gollude. Awa, ndi wonta ɗon, ndi demba ɗon, ndi hoɗa ɗon. Wa illa, si ndi ari noon, ndi tawi on noon kadi ko huɗira kon, o fodda e mum fes, ɗum ala e makko fewu. Automatique raja'at ila qa'iliha, kuddi ndi yiltito ka wowruɗo kuddi ndi on, ka huɗuɗo o. Ndi tawi huɗa ɗon, o toñaɗo huɗa, o fodda e mum, o alda e mum pirin poncon. Ndi yiltito ka huɗuɗo o. Ɗon kandi heɓay place. Haray ko wi'uno oya kon, ɗum wontanimo kanko. So wino yo Allah halkumo, haray ko kanko fodda e halkede. Wino yo Allah naadumo yiite jahannama, haray ko kanko fodde naadumo yiite jahannama. Donc haray yiltitanomo ko ni, ɗum ɗon holli on de ta on tigi ɗum rawahu Abu Dawuda, ko filli hadis on ko Abu Dawuda. E Cheikh Al Albani maki ka Sahihul Jami, hadis on himo selli. Hadis heɗɗo on kanko watti 1557. Wa an Imran ibn Husayn, ittama Imran ibn al-Husayn. No Husayn on no adde alif e lam no itte. No Imran ibn Husaynin. No inne Imran ibn al-Husayni. Fodi ari wan Al-Hasan Al-Husayn. No we Hasan Husayn. Har alif e lam addaka. No adde alif e lam on. Oɗo Imran ibn al-Husayn, qala o wi'i, "Baynama Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi ba'di asfarihi." Tawi yo nulaaɗo no e yoga e seteyaaje muɗum, yoga e jahalle, e ɗannalle, e voyage ji. Yoga e voyage ji ko yahata, e nder ɗin voyage ji ko voyage ta, e nder voyage goo tum, wa imra'atun min al ansari, tawi sonnaajo jeyaaɗo e taakamɓe ɓe Madina, ala nagatin, himo waɗɗi ngelooba, himo e hoore ngelooba. Fa dajirat, o moni, o seytini. Dajar, ko seytaane, ko tikkugol, ko fiidugol. Moni o fiidi. Fala'anatha, o huɗi ngelooba mban. Ko ɗum fiidinnooma no gasa ngelooba mban. Jaɓaali waɗde ko faala ko. Ɗum fiidinay, moninay on tigi, ɓittinay mo. Ma mba jaɓaali yaade, ma mba wippitiimo, ma mba liɓi, mba ɗum wippitike dolle goo yani, ma kanko tigi o embi yande. Ɗum o, Allah huɗiima. Fa sami'a dhalika Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo nani ngol konngol makko, ko huɗi mba ngelooba ko. Carak ka gelorɗi makko. Fa qala, o maaki, "Khudhu ma alayha." Ƴette ko woni e hoore ngelooba man ko. Ko mba rondi kon rowtirema, ƴette. Wa da'uha, tertema. Fa innaha mal'unatun, sabu ko huɗa mba. Taw hutor ko huɗa. Taw rondin ko huɗa. Taw waɗɗo ko huɗa. Taw yaadu e ko huɗa. Taw bakkodire ko huɗa. Itte kala donkun ko mba rondani on. Itte. Tertema, accitirema ni. Ɓay mba huɗama. Qala Imran, Imran ibn Husayn o wi, "Fa ka'anni, a sikka e min, araha, miɗo yi'a mba al'ana fewndo ɗo ni, joni tamshi mba yaha finnasi hakkunde yimɓe ɓe." Ma ya'ridu laha ahadun, hay gooto weeɓitantaako mba, gooto nanngataa mba, gooto waɗɗataako mba, gooto ronndintaa mba, e mba woni libre. Mba rewa hakkunde yimɓe, mo mba ɓatti o pottito. Nelaaɗo maaki tertee mba, ittee ko woni e hoore mabba kon, tertoɗon mba. Hannde kadi gooto suusaali ɓattaade ma nde kadi. Mba woni jinndo ma ni hakkunde yimɓe. O wi ko ni mi yiiri mba no jinndira, no aagira, no haan to maayo. Rawahu Muslim, ko filli hadis on ko Imam Muslim. Hadis heedɗo on, kanko watti 1558. Wa an Abi Barzata, ittama Abu Barza. Abu Birza aw Abu Barza. Ko ɗum woni sowoore makko nden. Innde makko nden ko Nadlata. Nadla. Nadla ko non woni innde makko. Nadlata bni Ubaydin al-Aslami. Ɓe ko annda kon ko Abu Barza al-Aslami. Kono ko heewi kon anndiraaɓe jammoore nden tun, ka fuɗɗagol addugol hadis makko, o adday innde makko nden, wowlay ko honno o wiyetee. Yeeso non hannde kadi, Abu Barza al-Aslami tun o addoyta koy. Oo ɗoo ittaama e makko, qaala, o wi'i, baynama jariyatun ala naqatin, tawi yo jiwo, jariya no wi'e, jiwo no wi'e korɗo. Tawi yo jiwo ala naqatin, himo e hoore ngelooba, mo waɗɗi ngelooba. Alayha ba'du mata'il qawmi, tawi no e hoore mban ngelooba ɗon yoga e piihoy yimɓe ɓen, mata ko bagasi hoy, ko kaake, ko ɓe kaake. Ani yoga e yimɓe ɓen mo ɓe no ƴetti ɗonku muɗum, no aggi ka hoore ngelooba ton. Jiwo on no jooɗi e hoore mabba ton kañum. Jooɗude e ɗonko e yimɓe ɓen. Id tun basurat bin nabi sallallahu alayhi wa sallam, mbayi Nelaaɗo on, wa tadayaga bihimul jabalu, fello ngon ɓiƴi ɓe, ɓittani ɓe. Ani mbayi Nelaaɗo, heno Nelaaɗo e konu mum ngun, e no fello ngon, ridaaɓe si ari ronki heɓude ka feƴƴa, wonde ko imma wippito, ma yilto, ma cowto, ma doga. Fa qalat, ka jiwo wonɗo e hoore mabba wi, "Hal, hal, hal." Kono wiyete, "Kus." No daabe maƴƴinirte non fii yo yahu. Ko konngol ko neɗɗo wowlanta gelooɗi ɗin. No woodi ko yewtere wonande hakkunde neɗɗo e daabe. Si ko jokkuɓe nayi ɓen, no woodi ko ɓe yewtata ɗi, imma fii yo ɗi yahu, ma fii yo ɗi daro, ma fii yo ɗi dogu. Tawa so o wowlii ngol konngol ɗon, daabe on faama e ko honno ngo faandi. Ko non ɓe ka gelooɗi e alhaaliiji ɗin fof, ɗum no woodi, ɗum ɗo o hal. Ɗum no woodi, kamɓe ngono ɓe no hal, hal. O wi mba non, o wi bi fathi la'il muhmala wa iskanil lami. E uddutugol haa, wiye hal. Muhmala, ɓe wi ko dunnaaɗo, yani ko tertoraaɗo ni o toɓɓaaka. Wa iskani lam, lam on waɗa mo kowal. Hal. Kono masirteno ko non o wowlirani en ɗo. O wi, "Wa hiya kalimatun li zajri al ibil." Ko konngol fii ñaaɗangol ma maƴingol gelooɗi ɗin. Hey, no wi ɗum. Hey! Hey! Kus! Ko non ɓe maƴƴinayno gelooɗi ɗin fii, yani, fii yo ɗi dogu ma yo ɗi yilto. O wi, ko ɗum ɗo woni maana, afwan. O wi, ɓaawo wiɗo, o wi, "Allahumma al'anha." O wi, "Allah huɗu mba. Allah huɗu mba ngelooba." Fa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, laɗo maaki, "La tusahibuna naqatun alayha la'natun." Wota yaadu e men dey, wota wondu e meɗen ngelooba mba kuddi woni e hoore muɗum. Ɓay jiwon kon wi ɗum, "Allah huɗu mba. Allahumma al'anha, Allah huɗu mba." Ɗum maaki, an mbaɗo jokkata en hannde kadi, tawi wondu e ngelooba kuddino e hoore mabba. Hadis o ko filli mo ko Imam Muslim, o ɗon o wi o hal, ndiwno haa on ko ya waɗu mo masal dow, laamu on waɗa mo kowal, ko faanda ko konngol maƴinirgol ngelooɗi. O wi, "Wa'lam, anndu, anna hadha al-haditha, wonde o hadis ɗo, qad yustashkalu ma'nahu, no waawi jiɓi liɓi, jilɓaye no waawi arde e maana makko. Honɗum faanda ɗo, no waawi jiɓude woɓɓe goo." O wi kono, "La ishkala fihi, wala ishkala fihi." O wi jiɓi liɓi alaa e hadis on, o jilɓa. Jooni, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki mba ngelooba ɗo, ɓay tun mba huɗaama, tan yaade mabba fes. Honɗum fii on, maana jooni kala ko huɗa, wota wondu e mum. Tawi ko ɗum fayda hara e ɓiɓɓe men ɓen fof ko en pottinɓe, yaltinɓe ka galle. Daabeeji men ɗin fof ko en accutu. Ɓay sonnaaɓe ɓen, si ɓe monike ko fanɗi o, ko ɓe ittirta mone, ko imma wullugol, ma huɗugol. Ko ɗum heewi. O wi, kono jilɓa e alaa e mum. Ko honɗum? O wi, "Balil muradu an nahyu an tusahibahum tilka naqatu." Ko faandi ɗo, ma ko faanda ɗo, ko haɗugol mba ngelooba ɗon ta yaadu e maɓɓe. Kono, "Wa laysa fihi nahyun an bay'iha wa dhabhiha wa rukubiha fi ghayri suhbati nabi sallallahu alayhi wa sallam." Kono, e mba waawa huutoreede e piiji lutturi ɗi. Haɗaaka ɗo yeeyugol mba. Haɗaaka hirsugol mba. Si on tigi haa to ngino e hirsugol ñaama teewo. Haɗaaka ɗo kadi waɗɗagol mba. Ko honɗum haɗaa? Ko huunde wotere pet. Ko ta mba yaadu e Nelaaɗo. Ta mba yaadu e Nelaaɗo. Ko ɗum noon tun woni ko haɗaa. Jooni noon utilisation ji goɗɗi goo, ko mba haana gollitireede, huutoreede nokkeeli lugol no buy no ɗuuɗi. Idan, si jooni piihun no huutoree piiji, no waawi huutoreede, e ko waawa huutoreede e piiji jowi, jeego. Haɗaama, toŋaama piihun gootun, haray kun bonnaaka. Jooni gollitir kun ka lutti ton. No, ɓay ɗum ɗo wiyama jooni tertude fes hayke. O wi, "Bal accu kullu dhalika wa ma siwahu min at-tasarrufati jaizun la man'a minhu." Accu kan ɗum ɗo, ko wiɗen ɗo yeeyugol mba, e hirsugol mba ƴakkateewo, ma waɗɗagol mba, e rondingol mba dolle mba naɓa. Ɗum ɗon fo e kala ko tawata no himba waawa huutoreede, waɗugo tasarrufaat, okkitirgol mba, luwugol mba, ma luwina mba, ɗum ɗon fof no dagi, haɗaaka e huunde e muɗum. Idan ko piihun gootun peti haɗa. Ko mba huutorte kon ɗuuɗi ko woɗɗi yaadugol leer ɗum, ko ɗum ɗum mba haɗa e mabba. Idan, illa min musahabatihi sallallahu alaihi wasallam biha, sina tun kanko Nelaaɗo o wondugol e mbaaɗo, ko ɗum tun woni ko haɗa. No o wi taba jokku en few. Li anna hadhihi tasarrufati kullaha kanat jaizatan, aw kanat jaizatan, fa muni'a ba'du minha. Sabu ngol huutorgol ɗo fof, firlitagol ko wi'aa ɗo ko fof, hari no lawno no dagi. Aɗa o jiwo huɗugol mba. Hari mba yaadugol e Nelaaɗo no dagi. Waɗɗagol mba no dagi. Yeeyugol mba no dagi. Hirsugol mba ƴakkatee on no dagi. Luwingol mba no dagi. Rondingol mba no dagi. Ɗii ɗo fof hari no dagi no law, ado ɗum ɗo waɗde, ado mba huɗeede. Jooni noon, fa muni'a ba'du minha, haɗaama yoga e ɗii ɗo daginooɗi. Jooni en jogii wa piiji jeego daginooɗi. Gootum haɗaama, ɗum ko mba wondugol e Nelaaɗo. Fa baqiya al-baqi ala ma kana. Haray lutti ko lutti ko, ko heddi ko. No wonirno noon law ado huɗeere nden. In al aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Lasri on ko huunde nden heddagol no nde wonirno noon law. Haa annden changement waɗi. Ɓen ko ɗum ɓe inni, al-man'u min ba'di tasarrufat fi shay'i la yamna al-kull. Haɗugol huutorgol huunde nden e piihun goo, haɗata ɗum huutore e piiji goo. Jooni, si tawi a luwii ɗo jooni oto e juuɗe am, min ni ha, kono noon wonaa ya naɓu en ville dey. Heddike jooni, a waawi mo gollite nokku, jooni a waawi ƴettude mo naɓa ko Dibirika, ko Kooya, ko Kindiya, ko Labe, ko Kankan, ko Zerekore, kala naɓirɗaa o. Heddike ɗon ko heddi no, heddi kon no heddi. Jooni ko beru ka hondu tuggaaɗo howa inna ɗum ɗo ko X. Ko ɗum noon tun woni ko haɗa, ko lutti kon no waawa huutoreede. Ko ɗum ɗo, ko ni o firiri ɗo. Wallahu a'lam, ko Allah woni annduɗo. Adde ngal dambugal ɗo, tun daroɗen ko waɗi ngal ɗo no humondiri e ngal ɓaawo ga. Ngal ɗo ko exceptionnel, ko ittintinna ɗum. Fayda kala règle, haray no woni ton ko ittintinna e makko. Inne huunde kaari wattaaki sina, on sina. Sina huunde kaari, ko ɗum o addi ɗo, o wi ngal dambugal ɗo, ko ngal ɗo watti 265, babu jawazi la'ni ba'di ashabil ma'asi ghayril muayyanin. Dambugal yewtayngal fii dagagol, huɗugol, yoga e yimɓe bakkatuuji goo, wonduɓe e bakkatuuji goo, kono harana toɗɗagol ɓe kamɓe. Allah huɗi tooñooɓe ɓen. Allah huɗi fenooɓe. Allah huɗi ɓe wuyɓe. Hein? Allah huɗi janfotooɓe ɓen. Sifa wano ɗum. Jooni noon, no gasa hara won goɗɗo takko ma ɗon ko janfotooɗo. Kono an, a taƴi tun daande ɗon okki a liɓi. A wi'aali kaarijo. Yaali no dagi, ka dagaaki. O wi ɗum ɗon no dagi. O addi mise ɗen e dalilji. O wi seede ɗum no dagi. Ka Alqur'an, Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Ala la'natullahi ala zalimin." Suratu Hud. Allah subhanahu wa ta'ala no wi ɗum, "Ala hey, awa annde la'natullahi, kuddi Allah ndin yo wonu, ala zalimina, e hoore tooñooɓe ɓen." Jooni ɗo kala ɓornino dolokke tooñe, kanko anndi ko honno o tooñiri. Kono o huɗaama. Kuddi Allah ndin yo wonu e hoore tooñooɓe ɓen. Ɗum neɗɗo fota e tooñude. E noone wo noone e tooñe non. E kadi tooñaaɗo on no o wayi, wo no wayi. Woni ko ɓeyngu ma tooñuɗaa, ko ɓiɗɗo ma on tooñuɗaa, ko golloowo ma on tooñuɗaa, ko mo laamiɗaa on tooñuɗaa, ko mo waawataa on tooñuɗaa, ko daabe tooñuɗaa. Kala tooñe no ɗe wayi wo. Allah wi, kuddi Allah ndin woni e hoore tooñooɓe ɓen. Kono ɗo toɗɗaaka inna kaarijo. Allah subhanahu wa ta'ala wi kadi fayin, "Fa adhana mu'adhdhinun baynahum an la'natullahi ala zalimin." Fa adhana mu'adhdhinun, ewnotooɗo ewni, anndinoowo anndini hakkunde maɓɓe, wonde kuddi Allah ndin woni e hoore tooñooɓe ɓen ka Suratul Araf. Wa thabata fi sahih, tabiti ka deftere sellunde, ko Sahih Bukhari, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qal, wonde Nulaaɗo Allah on maaki, "La'ana Allahu al-wasilata wal mustawsilata." Allah huɗi debbo tokkoowo sukundu. Allah huɗi debbo ɗaɓɓuɗo yo tokkane sukundu. Ɗo kadi wiyaaka ko Hajja kaari ma, ko Zeynab ma, Khadija ma, Ummu Kulsum ma, Maryam. O liɓaama tun jooni wasfo on. Kala debbo mooroowo tokka mees, Nulaaɗo maaki Allah huɗii mo. Kala debbo yaho o inna mooran meesi, o ɗaɓɓa tokkaneede, istawsala, ani talabal wasl. Allah huɗii mo. Wa annahu qala, tabiti kadi wonde Nulaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki, "La'ana Allahu akila riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidayhi." Allah huɗii ñaamuɗo riba on. Allah huɗii ñamminɗo riba. Allah huɗii seediiɗo fii riba no heɓora. Allah huɗii winndoowo fii no riba heɓora. Ɗo kadi ko sifa on huɗaa, naa kaariijo. Tabiti wonde, wa annahu la'ana al-musawwirin, o huɗii waɗooɓe fotooji ɓen, portale, deesinooɓe, imma labbeeɓe, lesooɓe koy estatihoy, lesa ñembina, waɗa ñembina piyowi, ma ñembina mawɗi, ma ñembina yimɓe, ma ñembina barekoy, ma ñembina bolloy, ma ñembina sanamuhoy. Noone on, on tawi ko mari wonki, on tigi lesa, o waɗira non, ma o maha, o waɗira non, ɓeeɗo kan no tawa, hay deesingol ngol no harmi. O yeddondira ko fotooji appareil ji ɗin, no jorta e yurmeende Allah hara ɗum non tawaaka, sinaa ɗum hara e o zamanu men ɗo en heɓi muraadu. Fayda hay adduɗa ndiyan yareteɗan sa ndaari e tawi fayda foto no nder ton. Kono hannde mo harmini foto, hara o naadi yimɓe ɓen e ɓitteendi molnaandi. Allah non no towniti ɓitteende nden e ɗe mofte ɗo. Wa annahu qala, "La'ana Allahu man ghayyara manara al-ard." Tabiti wonde Nelaaɗo maaki, Allah huɗi wayluɗo maandeeji leydi. Maandeeji waɗaaɗi ka leydi ɗo fii yo annde. Imma ko keerol, waɗaama borno yo annde. Kaari ko jeyi kon ko ɗo hatti. Ordo ɗo heɓi ga, ɗum ɗon ko kaari jeyi, ma ɗum ɗo ko taraw, ma ɗum ɗo ko zone réservée, ma ko ɗum ɗo. Arɗo sottini ɗon addi ga, o wayli, o bonni. Ma waɗaama, winda, waɗaama ɗo plaque wal. Awa, ɗo ko fii huunde kaari, ma yaho nokku kaari ko ni o yaarata. No waɗa flèche, ayata yilta flèche on fewtina ga, fii majjingo yimɓe ɓen. Yimɓe ngaray na ndaaraale, min mi sikku no nokku kaari, yahugol nokku kaari na ɗo yaarete, ko ga yaarete, kono no ɓayi no plaque wal ngal no fewtiri ga. Ma hiren ɗo yanni. Wata ɓe yaha ɗo, haa muutoyo. Si ɓe, in ha, ɓe lanndo, ane ɗo, lanndo ɗe. Ɓeɗen fokkiti nokku kaari. Min sikku no na ga, kono plaque wal no ɗa, ngal sappori wonde ko ga. O, a waray ko goɗɗo yiltindiri ngal. Na ga, ko ɓaawo to yiltite. Kala ko waɗa, yimɓe ko waɗi point de repère, fii yo anndite. Mo ari change ɗum, laaɗo maaki yo Allah huɗum. Sabu na, o lorri, o tampine. Wa la'ana Allahu man dhabaha li ghayri Allah, afwan, wa, ay, hududaha ko keeri leydi ndin. Wa annahu qala, wonde lan maaki kadi fahin, la'ana Allahu sariqa yasriqu al-baydata fatuqta'u yaduhu. Har maaki Allah huɗi gujjo. Allah huɗi gujjo. Gujjo o woofonde, junngo makko taƴe. Yardi si tawi goɗɗo wujji woofonde, junngo ngon no taƴire, si ko woofonde ko o. Ɗo, oɗo hadis ko an, ko mutlak, holli wonde goɗɗo ko wujji ko fanɗi o ko fanɗi. Haray ko junngo makko ngon taƴe. Kono hadisi goɗɗo gon waɗi taqyid. Ɗan maaki, "La qata'a illa fi rubu'i dinarin fasa'idan." Junngo taƴataake fi on tigi wujji, sina hara ko wujji ko no yoni rubu dinar, ɗon haa dow. Wonde rubu dinar, ko ɗon fuɗɗi. Rubu dinar, fewndo ɗo, kanŋe on no ƴawi moƴƴi, rubu dinar, ko telen wano 800 000, telen wano ɗon. Ɗo, karamokooɓe ɓe ni kono feppindirte ndi ɗo, ɗiɗa, ani gujjo ko heewi kon ko fuɗɗo wujjude ko piihote sokoy. O wujja woofoonde, o wujja